on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV suka e mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisi Allah gonde meɗen en mbayi arde koɗo galle yewta nde jeyɗon nde kewɗen bismade e kala saaha bandiraɗo taskaɗo wonko golli e nder rendo ngo wonko golli e leydi ndi wonko golli e caggal leydi ndi e leñol ngol e ɗemgal ngal e pinal ngal en ceerno bismade ko wardi ɗum noon ko yettude Alaji Abou Gaye mo ganduɗa eɗen gandi yewtere men heeride walla leral communication bandiraɓe heeɓe ko mowlitoɓe kanko mowlitoyɗo jaafoɗon yewtere nde dañani yaltude ñan talata gawa so Allah lamɗo jaaɓi ma on keɓ ɗum koɗo men hannde wona koɗo ko musidɗo men mo ganduɗa ko musidɗo tedduɗo no feewi biyeteɗo Aliou Ly jeeyaɗo cuuɗi meɗen Pete mo ganduɗa ko ɓoyi wurde sa welaɓe mbiya ko juddu jeeri ɗo e Dakar kono ko dendo ɗemgal ngal na reeni pinal ngal na waɗi galle e yiɗa ngal meme ene jaggi e leñol mum ene jaggi e leydi mum kadi ko ɗanniyanke Alaji Aliou assalamu aleykum no mbaɗɗa waaleykum salam rahmatullah ceerno Abou Diop mi salminima mi juurimama mi salmini kadi galle Pindi mbiɗon ko Pindi TV kono minen mbi ko Pindi leñol te mboɗo sikki hannde Pindi ndi woni ɓiɓɓe hannde nana ñaame e Dakar e Sénégal e kala ko firti ko galleji goɗɗi mbaɗama nimbi ɗum no mbaɗa ko waɗa ɗum ko mbiɗen Abdoulaye sabu Allah sago ma ɗo no nayra fof yeehe kadi sabu ɗo ko jooɗo noon an hannde ngal ɗo ñatkal o ko joom sulam Mariame Mbodj o waɗuɗa debbo goto joguiɗa rewɓe Touba ko e ɓalejo jogui debbo Touba debbo ɓalejo nawle Touba koye ɓalejo no weeɓi hawre Aliou ɗum ko haala mawko de Aliou min calminima salminago nede salminago teddugal koɗo galle ko koɗo mais a wona koɗo o galle ko hen jeeɗa aɗa wawi wiyede bisimilla kono sa accitima jeeya goɗɗo mbiya ɗum bisimilla sen gaddi enɗam en gaddi jiidigal en garte rendude ko mbatten ko rendude ko mbatten yidde nde noon ko ɗum saabi jonde meɗen ɗo Aliou ko ɗo jibinɗa e Dakar kono noon ka ɗanniyanke waɗi caggal leydi a waɗi Allemagne en fayse ko nandi hen beele Aliou ko gartuɗo ina jotti walla Aliou ko garɗo tan jillu ewa sa joni ceerno Abou Allah jarama e nder konngol ma a wi Aliou ko ɗo e Dakar jibina c'est vrai jibinama ko leegal no wiye ñetti mbaar leegal men ɓoygal ngal eyyi ñetti mbaar noon sa nani ɗum nden kañum wonno extension walla jippude Fuutankoɓe sabu dans les années 60 nde Fuutankoɓe gaare Dakar ne mbaɗa cuuɗi mumen Médina ɗo wuuro fof jogo suudu ha galleji Samba Diop Leele yaltiniɓe ɗin cuuɗi yoɓe mbaɗ galleji nden Dakar hiɓɓi kamɓe fof ko Pikine ɓe paati e ñetti mbaar noon ha Bagdad en kañum wonno hankkandi extension ɗon woni voilà ɗum tagui ni holli présence Fuutankoɓe hewde ɓe oɗo diwan eyyi donc ñetti mbaar kadi waɗi école aji mawɗi lasli Fuuta ko ɗon jibina jibinande Fuuta ko ɗon Samba Diye Thiamen so garini tourné ko Samba Diye Salen so garini ko ɗon Altini Diop en donc koye on environnement mawnumi kadi gonduɓe jiknaɓe kadi fasniɓe ko gonno saabu galle amen hay goto suusa haalde wolof galle haaldaki wolof ko pular tan haalte kadi so bandiraɓe Fuutankoɓe garino min jangguinama rendede saabu min jaltanno cuuɗi amen hoɓɓeɓe keeɓa cuuɗi min mbaala e sal walla min ƴeewa façon goɗɗo e ɗum ɗon fof noon so neɗɗo mawni hen mahto o wawata tan ko wonde Fuutanke mboɗo heewi wiide wonde Fuutanke e wonde Halpular wona gotum e Halpular ko konngol ngol ceerno Souleymane Bale mbanno créé e temps almami kala gonɗo e diwan he kaalowo pular fof wiyete tan ko Halpular donc serraɓe garino jaaguji garino jolfuɓe garino donc kaalowo ɗemgal ngol fof ko Halpular kono noon wonde Fuutanke a wonat pullo ha para anani koɗa e nder Fuuta e ganda guese waalo ganda guese jeeri ganda cammeje tane ubbe toon jaate ubbe toon goƴaji Fuutankoɓe wona goƴaji ma eyyi min noon hannde ko ɗo ko Dakar jibinami kono goƴaji Fuutankoɓe woni goƴaji ma aɗa hen ko jeyata Fuuta on saaha non Fuuta première fois mi yaade Fuuta ko 1983
83 eyyi 83 nawnomi toon ko baɗam goto no wiye Sali Buuɗi Allah yurmomo yafom o ummuno France o ari o wi Tano Oumar o yiiɗi Aliou so vacance yon timina o Salli li Sali Alassane Nalla voilà donc on nayi Fouta pour la première fois ni yettimi kadi ne jalli par ce que mboɗo joguino ɓiɓɓe baba men ne garanno ɓe namtano Pulaar donc ɓe mbaɗi kam e gon sengo ɓe namdi kam no mbaɗɗa mbimi mbaɗa jaam ɓe mbiya kal wolof mbimi no kaale Pulaar ɓe gone ɓe mbaɗi jingol ɓe mbi ndeke ko Pulaar alors jamma fode kaji mbaɗi no sukaɓe pijirti ni mi naami gonmi amde ripo mi amo wango i jaam o wona juddu jeero bawɗi dartano waɗ kono mi fiɗi jembeji par ce que ko lassi Fouta mawnumi lassi Fouta ko ñette mbaɗo donc jibinamawɗo Demba wawno fiɗi mboɗo Demba Diambere Sabou en voilà Sengollo en kamɓe fof Demba Keita en voilà koye ɗum mawnumi mboɗo wawi fiide bawɗi mboɗo wawi amde mboɗo wawi lewade kadi min gu am primaire ko bawɗinam eyyi saabu groupe nowal nden walla so simple tourage en so garini ñette mbaɗa ko galla amen ɓe jippo Sodiba Sampa Figen Gouba Sodiba en kawam koye mawɓe groupe Sodiba jeeno Samba Dialel yo Allah yurmo yaafo amin donc groupe nobal en Abou Mayam Sa ɓeɗon duusi donc mi wonano ne jaabi Fouta nde mi wonani environnement au contraire Fouta ɗaccinimi ko leƴƴi goɗɗi ɗi par ce que ne gartumi tan han kandi mi andu ko toon jeeyami kala leñol gonngol joguinomi mi ɗaccani ɗum haalaɓe kono mi ustay mum eyyi a jarama Aliou sa ƴeewi nden ñette mbar no wano hanki ñette mbar no wayi hande sa ari ɗon joni holno ɗum wayta e ma mboɗo siftoro nde gartumi ɗo 2012 temps Macky Sall itti laamu aɗa andi tan ko laamu hoolaki Allah ni saka hoolo ɗum ɗo way kono ñawɗo ni donc ko Dakar gonnomi 2 mois 3 mois alors nduudami ñetti mbar jamma waɗi kuɓumi oto garmi ha e ñetti mbar garmi oto gonmi tarade beddo mbaɗa ƴeewa beddaji pijannomi jahannomi alors nde gartumi ɗon ha kanti ɗon mbaɗi Hamadarta mi tawi ñetti mbar natti ko wonno saabu galleji kewɗi eggi mawɓe maayi ɓe payi plan Jakayi mawɓe maayi plan Jakayi ari ɓeɗo ɗannima locateur uji pesuji ngari donc esprit gonnoɗo ɗon o saabu minen ñetti mbar joni emin jowɗotono minen sukaɓe min gona 10-15 sukaɓe taw minen 15 ɓe foof ko yimɓe ɗi tan galleji mumen ganda suka andi ko galle mo ñamata suka andi ko galle mo hirata taw wiyetake deƴƴu suka andi ko galle mo fijata taw wiyetake yaltu donc emin ganda galle heddiɓe foof 13 personnes ɓe foof taw hay goto amen meeɗa nadde galle mumen min gandar galle mumen donc ɗum ɗon ko particularité ñetti mbar wonno ñetti mbar no joguino particularité leƴƴi ɗi foof goto fof ne haala ɗemgal goɗɗo par ce que goto fof waɗi racisme e nder galle mum sa haali sa naati galle amen a haalta wolof a haalta séeréer a haalta ɗum ko pulaar tan kalta saɗa yiɗi ñamde joganal hawa jaalel alay sago kaala pulaar eyyi sa yeehi galle jaaguji to kamɓe ne maire ana sa yiɗi o tottuma crème glace makko walla joɗɗa e galle aɗa yewta par ce que gorko ko France wonno pijirloji woni alay sago kaala jaagu e musidɗo men goto noon ɗon mi yijiti inde nde ko diwan men to jeeya Ama Ndiaye ne andi mo o tinda e jaagu omo daara e jaagu Mountaga Ba Mountaga o tinda e jaagu o haala pulaar o haala séeréer o nele ƴamal o yettina hujjaji ƴamal e ɗemgal jaagu voilà donc minen foof nden min kaldo ma mboɗa nana jaagu minen fof min kaala jaagu emin kaala salkullere emin kaala pulaar emin kaala wolof ɗeɗo ndemɗe nayyi sa woni ñetti mbaɗa dañan ɗum Aliou jarama caggal mum nguurɗa caggal leydi saabu ma en gonkama caggal leydi wawi wonde foof e gartagal ma ɗo a haalila en 2012 hakkude ma président Macky Sall to banggue darogol gartugol ma ɗo e joni ko bawɗi pusi ko holno wayi yewtere men nana yeeso ha heewi kono hollitani jaltuɗa ɗo jaɗa caggal leydi hol leydi guiɗɗa yaade alors pour la première fois yaademi tan wadde découverte ɗum ko vacance 2 mois mboɗo yetta Allah mboɗo yetta bono wiyete ko leydi woni joom galle mum Samba Rose ko France ɓe goni par ce que à 16 ans ɓe mbaɗi kam surprise nawdemi vacance duuɓa sappo jeegom eyyi donc jaami France mbaɗmi découvrir France alors
ɗum mawnimi ɗum ɓeydimi sabu mboɗo sikki ko nden ɓornimi nguru mawɗo par ce que nde gartumi ɗo hannde nde gartumi ɗo e Dakar woni yiyande yimɓe dangganno kon komi cukalel ɗum ɗo mawɓe mbatti haaldude am mawɓe mbatti nelde mi ayi ɗo joni ɓe pewni kam e rien que nawdemi vacance 88 mbimi ɓe mboɗo yiɗi arde France ɗone kadi ko surprise par ce que ɓe ngar vacance ɓe gaddori billet ɓe gaddori invitation ɓe gaddori fof ɓe mbimi da ɓe jettimi kadi ɓe mbimi hay nokku a wonta koye galle he gonta donc min mi naati France hami yalti France mi meeɗa walde foyer koye galle gonɗa eyyi mi meeɗa walde hôtel kadi ha hande min mi ala jippude e France so wona galle mam kamɓe goni jignaɓam nde jignaɗam debbo sanki yo Allah yurmoɗo yaafo ɗum yimɓe fof no goya min mbimi ko goye bojji moon par ce que min nenam e babam ino guuri eyyi te kadi ha alhamdulillah yo Allah ɓoyno gurdam mabɓe ha joni ɗum guuri donc e nder hen nde gonmi France nde kadi mbanmi côtoyé ko fedde wotere ne wiye dental Foutor dental Foutor no wodi donc Yaya Diallo en Salif Dia en Mamoudou Sall en Samba Bayel Ba en yo Allah yurmoɗo Alassane Dieng en Demba Sow en donc minen Samba Gallo Ba en minen ɓeɗo gonduno ɗon e yidde yoltu par ce que wiyetede ko association pour le rassemblement du Fouta mbaɗi dental Foutor kadi min mbaɗi jeere waalo fongo ɗiɗɗi fof rive droite rive gauche Mauritanie et Sénégal e fodde nde ko waɗi kamen charmé ko ƴettude sukaɓe jibinaɓe deuxiéme génération woni sukaɓe amen dañaɓe France ɓe gadde ga ittaɓe toon gaddaɓe ga kolla en gonka men ɓe jii ɓe dañi hen goût par ce que ha hande sukaɓe joni batti arde ne ndese ɗo batti arde ne ƴettoɗo rewɓe batti arde ene jiggoɗo ene ngara donc génération Mamadou Niang ɓeɗo Khalil Koulibaly en fof Ousmane Dembélé en koye on génération jibina hande a yii ɓe gayno ɗo jilluji ɗo woni titre mabɓe wonna woniɓe kadi nalankoɓe Pegueli Camara en Wango en ñañoji fof nawi toon dental Foutor dental Foutor mais fedde ne heddi walla heddaki mboɗo sikki ene heddi mbata ko forme mayre change walla engouement o change walla mawɗo Ismaïla Sarr dentel Ismaïla Sarr gonɗo ɗo Vosges kamɓe gonɗo hen mais mboɗo sikki Almami Bokum en tu vois donc fedde nde change mbata kono noon mboɗo sikki ha l'an 2000 duuɓi joyi jawtuɗo ɗi heeɓide haqqi par ce que fotine président Yaya Diallo andindemi fedde nde no woni kono fedde nde nde nafi fuutankoɓe nde nafi Fouta nafi fulɓe nde nafi ha heewi to banggue fayi so gomiɗa ɗon paaɗo Allemagne alors min particularité am hande ɗo e parcours am mi waɗi 149 pays temedere capannayyi e jeenayyi leydi ndi mbalmi addi ɗum kadi ko en 96 alaɗo salilu ala mbiyata ko ala leader donc mi waɗi Afrique o les 50 Afrique waɗi 54 pays mi waɗi les 52 pays 52 pays eyyi mi waɗi Asie o foof après mi yeehi Asie gartumi Allemagne ko ɗon noon ɓurmi wawde dañde chance ɗannade Allah o hawridinimi debbo mo jogimi o aɗa andi ɓe mbi saɗa yiilo guerte saɗa jarti guerte ya jarti to ndemono donc mboɗo heewi wasiyade ɗanniyankoɓe mboɗo wiya sa ɗannima saɗa yiiɗi ɗanngal ma waɗa gartam jotodire waali wuuro en eyyi waali wuuro ko kañum andi ndesa Touba ko ɓi moƴƴo tubakoɓe toon tan laamiɗa hankkadi o udditanemi dame waɗimi société ji en société ko consultance e aduna Allah o donc ne famɗuno mi jooɗo une semaine taw mi yahani guure ɗiɗi guure tati eyyi kadi ne waɗannoɓe gartam koye ɗum ɗon ni pinalam jiimigalam Allah udditi ɗum vraiment yaaji ha yaaji a jaama ceerno Aliou mami artema Allemagne en calmini Kadia Niang Kadia Mamadou Niang jeyaɗo magama wonno ko Minik kanko e Samba Dia joom galle makko en calminiɓe ko wona ɗum ko haade men arde da walla sippe manggo to banggue dawgol dewgal ma e APR sosgo muɗum beele ko ceeragal dewgal daƴegal walla koko lumbe maayo ma jetton joni ko wiide bandiraɓe jetti wonɓe caggal leydi wonko kalɗa nane ko wallito foti wallide galle o oui ɗum ɗo ko bandiraɓe wonɓe caggal leydi mbaɗi ɗeɗo carte kewɗe namnaki hay mbuuɗu ne jeeya e koye mumen
ina nelda ngam wallidde ɗemgal mumen e pinal mumen kadi waɗɓe ɗum ɓe gandaka ɓe jaɓani andede min mbaɗi peeje fof ɓe mbiya ɓe moole Allah e rasulu ɓe ñaagaki haalede ɓe jiiɗa andede ɓe ñaagui tan ko sawi carte ɗe kadi gasi yomin mbi gasi ɓe nelda goɗɗe ɓe multon ko mbaɗi fof ɓe nelda gayi wadde en mbawa wasde yettude ɓe jetto juuɗel fuɗɗima ɗo haaɗi ɗeɗo gay koye umminoɓe tan caggal leydi gay mawludu ko ɓen gaddi ɗumen noon en jettiɓe no fewi no fewi no fewi jarnimamaɓe kadi goɗɗum no woodi ma awi so Allah lamɗo jaaɓi en jetti bandiraɓe e wulango jamma ɗalitake goto jibina basal ɓe jarama koɓe moƴƴuɓe koɓe tedduɓe ko heddi ko ma en kaalo so Allah lamɗo jaaɓi kono ɗum ko mi yetti miñama Amadou Diop kanko ñantimo ɗo wutte Amadou Diop bokke salsalɓe inspecteur impôt et domaine keyna ko keyne o resuɓi sarli eyyi min de ko min keyɗa binta miñam kanko so binta walla binta resimo no fof no wona ko ƴettu ɓoggol mbaɗa e ñale walla ƴettu ñale mbaɗa e ɓoggol ko ha hume tan min ko kaw sar ñiganto kaw sarli ko jontaɗo kañum jiganto ko binta eyyi sarde yontede makko hetti keerol par ce que pete jeere walo en 62 kanko adi yo ɓande petenaɓe fof impôt gonga donc ɗum ɗon ko acte mo gandanɗa hoorema koye histoire pete ma en gawe makko saabu tawɗam ngol jangga deftere ruttude Ablaye Madina Gounass teddugal nden de tawɗa mboɗo waɗa famdemi jamantana koɓe golli e kaw sa waɗiɗo waɗede invité on émission bataka sala jaɓi inchallah jarama Aliou gartan ko ɓuuri hande mantinade heewɓe jiima ɗo koye dille nde Macky Sall naati e lande dawgol bawɗina kakka mbiruji sindiɓe ndaalaji wuttoɓe marañaji ne palto cowtiji so caggal mbiɗa cowti vira naɗa garɗa nderɗa hen holno nattiɗa e PA awu en général no kewmi wiide souvent so mbaɗe rendoji so fedde no tafe wiya mbaɗe seesa oɗo bébé omo famɗi so jibinama no yaawi mawnude no yaawi wasede ɗo hettoyade min mi wona APR membre fondateur no hewɓe yimɓe hewɓe kewi wasorade ɗum ni min komi membre initiateur APR ko sewde ɗum eyyi initiateur ko woni miijiɓe APR no foti tafede min ko hen jeyami komin jeeɗi tan min gonno yantude Macky Sall woni jeeta holɓe ciftota ala mboɗo andiɓe kamɓe fof goo France naɓe ko Mamadou Talla Amadou Diallo Bové Talla siñimaɓe ciksu eyyi Amadou Diallo Bové to bokke Dialluɓe Mamadou Salli Sall to Boyinaji mo ɗum Ablaye Salli oɗo Aliou Ndaw Fall to Nabbaji Siwol e Abdoulaye Mbodj on goto wonno amen Jolf ɓeɗo joyo gummi France tawi kam Allemagne mboɗo wonde Aboulo Sinthiou Garba mboɗo wonde Aliou Dieng Kaskas mboɗo wonde Seydou Dafi a yo Allah yurmo ɗum sankima amin batu amen ñande hen ko wiide pourquoi pas Macky Sall président ko tagui Macky Sall wawa wonde président min kaali ko wiyete force doole makko e faiblesse makko ko ñande hen concept amen Fouta Fatick France ko ñande ɗi gueɗe les 3F Fouta Fatick France eyyi wiyeede so fuutankoɓe fof gotani Macky Sall Fatick naɓe fof gotani Macky Sall France naɓe fof gotani Macky Sall o dañata ko 11%. ɗum yonani pour o gaño il faut ko daña minimum 25%. ko ɗum addi miijo yo Macky Sall yirlo Sénégal laabi ɗiɗi o salmina Sénégal naji fof yoni walla donc minen ndemin liggoto nde ko dans l'anonymat Harouna Dia nono Burkina ko téléphone min kaldata a faami kono noon wonno min gonano politicien ko kiram leñol nannomin hen par ce que Harouna Dia min kaldino e téléphone o wimi Aliou jinmi ko Fouta yen mbattu ɗum no Californie ni donc minen Macky Sall addi amen ko kiram leñol addi min e makko wona hay ko haɓete PDS ko a faami donc no Allah waɗi yimɓe gañima laamu ngu gartiɗo henna minen ko culture allemand min jogui min kewani cokot saabu kadi siftinde Macky Sall hon konngol o wino kam nde min tafi miijo ngo ha paari garmi ɗon nden o président assemblée nationale o waɗi kam recevoir Amadou Siré Sall ɗo tawa fedde nde e jonde nde guijilon eyyi min jooɗi min gayni o dari o wi Aliou eyyi o wi min mi yiiɗa cokor kanko Macky Sall mbimo hol cokor o wi eyyi min jinmi tan hunde foof ko goto fof yo liggo so
jobdi yonti goto fof yoɓe keddimi ɗum ndeke noon mi keddimi koko mi annda no paamirmi gouvernement no leydi yarata ni no paamirmi ko addanta gartam fuutankoɓe kam mi yii kam fuuta kam yimɓe jahane ɗen koyɗe sabu enen fuuta politique Macky Sall mo nawɗen toon ko Harouna Dia yinno ko daña non Harouna Dia par ce que Harouna Dia ko yinno ko développement guese ɗe yondeme liggeyaji usine aji mbaɗe maaji mbaɗe ko ɗum wonno yiyande mum ko ɗum wonno concentre kono noon ne Macky Sall laami nde holko nawa toon ko haare leader uji Abdoulaye Daouda Diallo yiɗodira e Cheikh Oumar Farba Ngom yiɗodira e Aboulou ainsi de suite donc les 12 ans de Macky Sall ko 12 ans haare leader uji te ɗum alana gartam Fouta ɗum tagi Allah e Fouta wonde retard e nder dernier mandat Macky Sall ɓe goni wiide Macky woyi Fouta fewnaka duuɓi sappo ɗiɗi Macky Sall wiɓe ɓinguel moro ɓoroto ko caggal julde mataw omo joguino e ɓernde makko yidde wattu 3e mandat mataw omo joguino andude sikkude ko candidat makko mo watte ko gañeteɗo kono noon mo sikki ko pulaar wiyata ko gumɗo jeeyi koko nangi eyyi sa gumɗo mo ala e hunde jiiɗi so tawi nayma goni ko Namarel nayma goni ko Fouta walla nayma goni ko Mauritanie sa wi nayam sa huuɗaka wi anne gueloɗam eyyi donc on ɗon trajectoire surtout min ko pula ngu nannimi e politique hade ni Amadou Ba suɓede tawi min mi yalti APR ko yaltinma yaltinimi ko goo mi yitaki hen hooram wona banggue liggey par ce que alhamdoulillahi moɗon liggo ARTP e kono on liggey ko politique o ko ma ɗum eyyi ko politique o ɗum par ce que ma gartuɓe a wino nane makki wiyo goppu cokoy on liggo tan koko cikkuɗa ko yinno haalde ɗum ha mbiɗa andi koye ewa gonɗa eyyi ko ɗon ronkimi famde cokor mataw ko hebde radio ji no wulla cokor mataw ko yoltude hujja mum fatma addane gueɗal mataw min ko ɗon yiyannam yino mais donc e yondinade kadi mo gardinɗa par ce que tout le temps mi dañi neɗɗo mo dusmi mi ardina ɗum kono somi heɓani so jomum yeccitakima aɗa ɓe mi sa rewe dewowo so ruttima tan a dogat eyyi donc disons les élections 2019 gasi tan min ɓerdam tawi APR goppumi APR ndeñmi noon nden mi deeƴi deeƴiɗa e konngol kono liggoyo less eyyi ndeñmi jolimi ha ko choix ji candidat ji ɗi ko waɗi nden mbiyannomi ni koye mabɓe suɓoto e mi haaldi e parti ji opposition ji kewɗi min puɗɗo wadde négocié ha mo ɗemmin famodirde ko Mamboy Diaw kadi ɗon toujours ko pulago ngu nayimi toon mbimata so pullo fuutanke o fewnani ma pullo Kolda naji o fewnu eyyi mboɗo siftana mbaɗami invité émission nawnomi toon ko haalde haala Mamboy Diaw Allah waɗi ɗo darimi ɗo waji goto wi Ablaye Sow ne jiiya Agname Touré Tall o tawimi ɗon o wimi mbimomi boy mbaɗon ngabboya plateau so wi mami weddon kaaƴe ha fukkoro ɗon on ko affaire jeeno o wi hoto wat bone mbi voilà o wi attention noon minoma en mbaddino sarɗi en mbaddino aadi en mbaddino aadi te aadi o mi artirimo hande ma ngabboyde aɗa fiya APR walla ɗum ɗo ko ma pirten aadi men ɗum noon janggo jodde en pirten aadi o ko welma fof mbaɗa keddimi aadi nde ngabbumi dow plateau nde journaliste o fuɗɗi wiide présenté Aliou Ly représentant Mamboy Diaw mbimomi ala wat seeso mbiɗa wat seeso eyyi min komi mbiya APR ko Benno Bokk Yaakaar weeti mum jaami ndeke Amadou Ba no wanno goomu ko wiyete plateforme de mouvement o waɗimi toon invité jiimi noɓe liggorto ni ɓe kalnimi Amadou Ba ɓe kalnimi hono trajectoire makko jiimi kadi bande men ɓe kewɓe ɓe keptinnomi nani hen coobimi liggey donc élection présidentielle ha gasi mi ligganima Amadou Ba mi daranima Amadou Ba te mi meeɗa yiide Amadou Ba kono noon politicien aɗa andi kañum ko politicien so yaltina wiyata Amadou Ba wini Amadou Ba waɗi ni mi yahani to Amadou Ba nelimi kono mi meeɗa yiide Amadou Ba koma élection gasi Amadou Ba yeehi France min jaami Allemagne gartumi
mawɗo plateforme o yii darnam nde liggotonomi ni o nangi junggam o nawimita amadou ba mboɗo yaadno tan yimɓe tan mboɗo yaadno tan Samba Kane Diama mboɗo yaadno tan Amadou Sall jiya dimat o wi Amadou Sall omo andi Amadou Sall Ablaye Sall plutôt ko lapsus Ablaye Sall omo andi Samba Kane kono min o meeɗa yiide mbima meeɗa waji on pourtant noon oɗo noon koye ɓurɓe darade jeeya ɗon woni min ciñori mbimomi kanko Amadou so tawi o heddi koye APR Benno Bokk Yakar laabi amin cirti so tawi noon ko baɗɗo lande kesso pul mboɗo wonde mo o heɓɓiti o wi kam komi baɗowo politique mi woppani politique kadi mboɗi joguini leydi ndi yiyande yontani taw noon so yonti matini min mbaynodir ɗon jooɗi ha ɓooyi Allah waɗi yiyande ɓendi waɗi feere min jiitiri o yaha hankkadi joni ɓendi wadde an dewgal ma lumbi e APR oyi a haali joni onon miijinoɓe yo APR waɗe haali hen yimɓe ɗiɗo goto fof woni ministre ɓen kam jiitima koye mumen so Aboul woni ministre de l' information wonino mawɗon hamin jaggude RTS kono momi haala kam min dañino combat gonɗo men makko o RTS o sali haalde Pulaar goɗɗo ko Mamadou Tall Cuks an aussi anne annomama wadde onon ko jinno ko dañi ɗum la Macky Sall aliw so tawino ko min tan min hooram tan sohlaɗo mboɗo arta Sénégal sabu salaire mo joguinomi Allemagne o nde gartumi ɗo ko salaire mo keɓannomi ko 1/4 sa fecci ɗum pecce nayyi feccere wotere keɓannomi ɗo donc wona dañal artirani min artirno kam ko leñolam artir noon ko yo fulɓe yo laamu fulɓe won gonga sabu laamu fulɓe ɗeɓi wonde gonga en 1962 nde Senghor Mamadou Dia garti sabu Mamadou Dia mboɗo andi parcours mum ko sehil bam wonno donc mboɗo andi harande o haaɓa e fuutankoɓe mboɗo andi harande o haaɓa e Fouta mboɗo andi kadi complot mo fuutankoɓe mbaɗi ha Mamadou Dia yalti jante woɗɓe ha o jagga ɗum mboɗo andi waymi kono hande ni donc mboɗo wonde on duuɗo mi yii hande pullo ettude responsabilité wino wayi minen ko ɗum nani minen ha noon yimɓe darno koye men liggano Fouta koɓe mbawa yaltude anonymat par ce que ay probléme men Fouta koye rangonno no lasal ni goto fof daro caggal goɗɗo enen kettuno yeeso nde ɓe daari tan ɓe mbi lasal ngal duttuɗe o liye kaccoɗen e lasal ngal ala ko goto fof daari toon ruttiɗo donc enen kettuno yeeso kettuɗen caggal on ɗon gonɗo caggal noon no muusimi ha ɗo ala ɗo foti te hande ala fof ko mbawmi ñawdir ɗum ala ko mbawmi ɗum sona politique politique o noon ko ma futa ko pina dawde bongol welani kono wemtina no yimɓe gummotono e Macky Sall ni mbaɗa tawa mi yii ko ɗum tagi sa fota Amadou Ba wiyama aha ni no fewi kono noon tirtiren ni par ce que e Macky ko ni fuɗima puɗɗorno ko ɗum ɗo manqueno ɓeyden hen ɗum ɗon holko manqueno hande sa ƴeewi parti APR o nouvelle responsabilité ha joni waɗaka taw créé te onon lancement mbaɗaɗo ɗo ñande no wiyano kon waɗe parti non lancement ñande no ko animation politique aɗa andi politique ko cokki Cheikh Oumar Anne guila Amadou Ba waɗa désigné kañum ko jaddo e Amadou Ba Aliou Sall e Macky Sall jiiɗimo e baba so tawi ko jiidigal kam hakkude Macky Sall Aliou Sall ala ɗum kono yeehi télé waɗi affirmé wi yalti APR hande tawtoyi Amadou Ba yimɓe heewɓe tawtoyi Amadou Ba laamu kesu ngu naati laamu normalement so naati e nder lebbi tati président nomaɗo o no foti yaltinde ko wiyete vision mum haala yiyande mum o rokka ɗum architecte makko hol architecte makko premier ministre makko o wiya aha premier ministre ko ni jinmi gollorade ko ɗo tawɗen leydi ndi ko ɗo jiɗɗen faaru leydi ndi premier ministre o so yehima haalde e ministre uji mum haalde e directeur mum o wiya aha président ko ndeɗo yiyande jogui ko ɗo yiɗi faaru leydi ndi ɓen goto fof wiya aha pour o faya ga henna o itti ummo nan o fata ñaamo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e watte seɗen jiiɗi wadde ɗum ɗo min tawi oɗo kalis ɗo henna oɗo kalis mo tawɗen ɗo o yonani
sabu ko hen ñaameten hen jareten feccere no wawi yaade toon feccere heddi de alay sago ñamloyɗen ɗum hol ñamleteɗo est ce que ko ñamletenoɗo ñande fof o ala est ce que ko ñamleteɗo kesso ko ɗum ɗon noon français wiyata déclaration de politique générale woni premier ministre ƴetto on kayit nawa assemblée nationale suudu sarɗi ɗi toon woni toon ko des élus du peuple ko population suɓi ɓen yo ngar ɗon assemblée nationale o daro o wiya aha oɗo garɗo kesso ko ɗum ɗo woni yiyande makko ko ɗo yiɗi ittude ndi ko gaw yiɗi farude ndi o haala hunde fof gueɗal fof hello fof par ce que hoto jejjiten ko fotino état e gouvernement ko gueɗe joyyi woni ko waɗɗimo kanko ko heddi ko waɗi ko fof ko jurum nderaw hol baɗi ɗon te jaam e kisal ɗum woni koye hoore état ɗiɗi éducation jangde tati cellal ɓalli nayi infrastructure woni taliji e no fof joyi énergie ɗum ɗo koye junngo état ko heddi ko waɗi ko fof état rôle mum wona wadde créé emploi ko secteur privé waɗi hande ko ɓittude hande normalement so goto amen yiiɗi ko doole mumen épargne adda wiyama Abou Diop piindi nda wat développé piindi waɗa mbaɗa employé yimɓe sa ƴeewi hande ummal ngal gumminɗa ngal sa oppanoma e sago ma so tawi état bonnananoma a faami hande tawata ɓuuri ɗo kono hande te obligé wasde ɓe famde helde guerñe ma ha ustuma heureusement oɗo initiative mo kolluɗa joni ɓe kolli donc ko ɗum ɗo woni joni noon Amadou Ba mbimomi ko tagi a haalata o yi ali so mbaɗa haala koye holɗum kalami président de la république haalani vision mum premier ministre makko waɗani déclaration politique générale wiya ko ɗo parum leydi ndi ɗi joni somi ummimo mbaɗa waɗa opposé mi haala ɗum ɗo mi bonnita somi bonniti ɓe mbiya ala min ko bonniɗa ko kay minen ɗum koko boni min mbaɗani minen ko ɗum ɗo min mbaɗata fitti haala makko firti moƴƴi ko saɗa waɗa opposition ɓe mbatta opposé ɓe ha kolluma yiyan ɗum men mbima minen de dewgal ngal ko ngaari gotel min jiiɗi hirsude ceerno Aliou eyyi a jarama gonɗen koye yewta men koɗɗo galle ɗo e Pinde TV Aliou Ly woni koɗɗo meɗen kono ceerno Aliou no wayno hayso haalani minen ɓe yahoɓe nokku a yiyat yimɓe mbiya komin goye joyyi komin goye jeegom komin goye sappo emin ɗo min jiyani min nanani min jiyani hay goto ko jawnoɗa e Macky Sall ha gaccuɗa ko aɗa ɗamini hono ɗum ala e Amadou Ba wawa wonde saabu adan nde min garata e Macky Sall nde no wayno bomel tokosel cuddugel ni yo pular yaafo hay ƴoole fuɗani taw resa hande Amadou Ba hande o suddani ko diwɓe o safnata diwo naate suudu andi ko dewgal nafata donc minen hande emin gandi no min nafirta Fouta emin gandi Fouta naftorto hay on conseil o wi o ko mbaɗami ɗo ko mi waɗani parti pour wadde parti so wadde parti pour parti ɗum tawanno waɗama déposé ministère de l'intérieur récépissé daña mais ko yiiɗa waɗede koko nouvelle responsabilité noon ko ruttade e bandiraɓe duttoɗa département par département fof jooɗo par ce que nde Macky Sall suɓimo nde won mouvement ji gummiɗi mouvement yiɗɓe Amadou Ba mouvement yaadoɓe Amadou Ba mouvement dolel Amadou Ba eɗi keewi taw ɓen gonano APR gonano e Benno Bokk Yakar ɓen hande nanni jooɗino padi o wi mi wawa wadde parti taw mi ruttaki ɓen donc alay saago oɗo tourné national o joddo e mabɓe ɓen kaala saqqaji mumen kaalal ɗumen ko tagi ɗumen yidde wadde politique holko jiiroto e politique o tongo ɗum ɗon fof ɗum firti ko so yeehi ha o gañoyima Allah waɗi jaam dañama somo dari omo waɗa déclaration politique générale o daña haala ko laaɓi ko haala so tawi o dari omo waɗa opposition o adda ko no waɗi législative oɗon jaaha so Allah jaaɓi min jahat oɗon kooli min so Allah ittani ko satti par ce que Sénégal naaɓe kam jii caɗele nayyi ɓe mbi sa séri debbo coofowo leeso sa renta gaddata kuwo e leeso
hande enen fof en keeɓi haqiqa ko kooleta ɗa yiya hay holno kuuɗe ndi yaltirte suundu joni so Allah jaaɓi ko coalition wona parti oɗon jogui landaji e jaadoji e mon taw ko hande cuuɗi ɗo kalden men ma ɗo hande emin jaare 65 walla 66 parti famille walla mouvement tan walla parti mbimami d' abord parti légalement constitué wiɓe ne parini yaade men mouvement kadi mi wawi limandemo ɗum aɗa sikki Aliou so tawi APR ndete ko jogui ko Macky Sall arti waɗi laalaji mum e cokki mum e naggam o a ɗaminima on kaw eyyi APR de ko jaam tan yiɗami par ce que ɗon gonnomi kono noon e sifa moɓe ciifi o so tawi won joguino ko foyre wotere eyyi so tawi ko foyre wotere joni wonti point tati par ce que yimɓe ne mbiya foyre Abdoulaye Daouda Diallo yimɓe ne mbiya foyre Amadou Mame Diop yimɓe ne mbiya foyre Macky Sall e hoore mum saabu Seydou Gueye haali ɗo ñanden wi tedde liste mabɓe ko Macky Sall donc te Macky Sall no gandirmo ɗum ni e APR mo wonno kene hewɓe paamani APR wonano parti APR nete paama parti APR ko wiya ko alliance pour la république ko machine électorale machine électorale o tafno nde tafi machine électorale o andi oɗo machine électorale lamminɗomo o heewani doole alay soko waɗa renforcer machine o waɗi créé Benno Bokk Yaakaar ɗum tagi parti socialiste wawi joddade makko duuɓi sappo ɗiɗi ɗum tagi AFP wawi joɗade duuɓi sappo ɗiɗi par ce que wonano parti wonano discussion parti wonano discussion idéologique ko ƴeewen holno gañorɗen lamdon ɗen donc noon on machine fuusi donc pour machine o darto c' est impossible ɗum tagi hande kala jiɗɗo jaam jiɗɗo suurade yo arɗo Amadou Ba c'est l'opposition forte go Amadou Ba woni chef d' opposition go ko Amadou Ba ko woni yakare nde hande ƴeewama leydi Sénégal ha wi mum ha waɗi feguere mbi ko ɗum ko min mbi ɗo e télé kalami hande ala mbawɗo jogal leydi sona Amadou sa ƴeewi parcours makko directeur général des impôts et domaines o ummi ɗon o woni ministre des finances ministre des affaires étrangères premier ministre sa ƴeewi hay Sénégal hande no darirta ngaalu no daarirta ngaalu état mo jogui o code général des impôts ko Amadou Ba waɗi ɗum hande seɗen jetta Allah ɓe mbi so lingu yari kala noon yo yettu Allah yetta lawƴannoɓe kore e nder maayo hande foof koye barke Amadou Ba yimɓe ɗuhi hay oɗo livre blanc o Macky Sall en jaltini ñanden ko junngo Amadou Ba Aliou mi arta caggal seeɗa Amadou Mame Diop Abdoulaye Daouda Macky Sall ɓeɗo e yiyande politique cikkuɗa eɓe mbawi setto janggo hema fooɗa lande mabɓe banggue lande mum banggue e sertaɓe ko intérêt Abdoulaye sino yiɗi wuurde politiquement par ce que ko Macky Sall fewju waɗimo fabriqué hay so wonino e PDS gonagal makko PDS nden ala no firti par ce que o ala nden ɗo ɓayre nde heeɓi ɗe doole ɗe heeɓi ɗe koye Macky Sall Amadou Mame Diop hay goto andani ɗum ande yimɓe fof ne jogui jorto ala wona kumpa hay goto Amadou Mame Diop wambi ɗum ko famille debbo ɗum waɗi Aliou Sall suuti tawde o ala place eyyi mi anda makki ko piyaɗo jodom mi anda kono kam ala Aliou waɗi ɗum suuta tan ko dayan toon damal kono wala no joni alani kam Aliou daade to Macky dawa gana mbaɗa pédale guila mbaɗa campagne ala waddani campagne par ce que minen ko ɗum fe responsabilité Amadou Ba wi min politique mbatteno en tawi ko boni ronnama e leydi ndi ronna e leydi ndi ko ƴattoje e jannoje min mi ala e ɗum mi ala e neɗɗo haalde ko boni mi ala e neɗɗo waddude mum ko boni addete am ko ƴewde holno ɓamtirɗen leydi ndi faye yeeso ɗum woni responsabilité ko ɗum woni kaalen no yara donc ɗon so Aliou Sall ari ɗon il est très à l'aise par ce que o ñingata mawni o aybinta joom suudu makko o aybinta hay goto par ce que ɗum nawanimo toon o ala on temps hande nawimo temps mo jogui o ko ƴewde no Ahmed Aïdara bonniri Guédiawaye ni o waɗa feere so tawi ni yidde makko o hebta Guédiawaye o continue développement mo woni o hande Guédiawaye yimɓe wonde nani hen Aliou ko ni lo hebtude maire so dañani wo non c'est à dire ko Aliou hulɗe nani hen Aliou ko Aliou hulɗe o waɗi expérimenté Guédiawaye o andi omo wawi liggade o halfine Fatick o halfine Pikine o halfine kala ɗo wawi wonde hay sono ko société yimɓe fof ne keeɓi haqqi Aliou kala ko junngo ngo memi ne wawi waylude o ƴetta mbuuɗu watta ɗum mbuuɗ ɗiɗi faami
hammede aydara poolinoɗo jennunoɗo mo no Aliou Sall ɗaccirno haajoni ko noon joni o dogi ni o fayi ko tess joni Aliou Agay a haali dugde ƴettade ko nandi hen wona politique joɗɗo Abdoulaye Daouda ƴettotako Amadou Mame Diop ƴettotako Macky Sall noon no laawa saaha kono wadde aɗa honmo kaldatnomi ñanden o wi kanko haɗi mo heɓde politique ko pasiragal mbimomi hol ɗum o wi Macky Sall ko ceɗɗo komi ceɗɗo so tawi ko Macky Sall ma daro mi ñaago ɗum mi heɓata hakkude Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo koɓe fasiraɓe woni toɓe liggotono ɗo impôt domaine o kamɓe gondiri ɗon te Amadou Abdoulaye so haaldi Allah kadi mi nani ɗum hay ɗemgal makko wonde Amadou Ba honɗo wallimo ɗo heewi suurimo saabu Amadou Ba no ɗaminno ñalawma hannde omo ara donc Amadou Ba uddani baafal mum wiide hoto Abdoulaye ara ɗon no Aliou mi wona Amadou wona Abdoulaye wondani e mabɓe kono heeɓe kadi mbiyata ko won ñamale ɗe Amadou ñamli Abdoulaye ɗe ñamale ɗe gona moƴƴe saaha nde atta impôt domaine ɓitti ɗum waɗi au contraire ko Amadou suuri Abdoulaye wasde hoynede saabu Abdoulaye Wade ala fof feere nde waɗano yidde riwde Abdoulaye e impôt domaine ko Amadou wi mo ɗaccemo totte kammo mami wanmo géré o wi Abdoulaye ɗo noon mawɗo woni koye habdema nden Abdoulaye yaa fayi to Macky Sall o wimo 8 heures altini 8 heures yataw a dañi saabu komi mbaɗanowo rapport président samedi e dimanche noon ko an jeeyi ko welma fof mbaɗa ɗum mi wawa haddema mi wawa waddema interview ɗum tagui nden Abdoulaye nde Macky Sall woni e lande nde koso aljuma yonti tan o wi ɓoret o fayi Fouta dimanche o arta altinoɗi ɗum donc ɗum ko ballal sinno wonano ballal hannde ɓe mbaɗatamo kono ɓe mbaɗno Sonkoni e ndiyom ɓe koynamo hannde ne wawi taw mo jogo yiyande wonde kono wona ɗum noon kono noon enen ay taƴoɓe maafe taƴoɓe maafe woni watulaɓe ko watulaɓe bonni hakkude yimɓe heɓe noon kam mbiyata ko Amadou Ba ñamlani Abdoulaye ñamade e moƴƴa kamɓe gandi kamɓe no meccal kono min ɗo ko kalamami ɗo ko kalami koye télévision kalantumi ko neɗɗo kalantumi ko haala Amadou Ba so tawi ko fenade hannde je ne suis pas digne yaade mi jooɗi o sara Amadou Ba par ce que ma wiyanka penowo eyyi donc Abdoulaye nanta yimɓe nanta janggo mbiya wona gonga Abdoulaye minen pijji minen mawnidi université Cheikh Anta Diop Abdoulaye ko 116 honno minen Ousmane Adama Diallo en Amadou Cissé Ba en Na Diallo en minen fof gonduno donc ko minen guurdi kono mbelon liggudima saabu hayso ɗo jibinɗa ni aste o ko petete kanko bokke pete ko gotum non min meeɗa liggodirde politique kadi kala ɗo gandumi omo daro so tawi mi haali na bona mi rentoto mais hakkunde ma e Macky Sall yimɓe fof ne jeemanno ɗum Aliou hande pina tan Macky dato daroɗa ga oɗon mbadda peɗele guite ala min mbaddani peɗele guite ala ma mbawi mbadde on ala min mbatanlan ko nedinde Amadou Ba adde nouvelle responsabilité Amadou Ba wi ko peɗele guite ngala ɗo ko goto fof yo liggo a yiyani baba eyyi non aɗa andi jiknaɗo joni ñaagui Allah ko yo galle yaaj mi meeɗi joɗade ɓoɗo wonde neɗɗo goto o fini o wi kam o dañi galle mbima alhamdoulillahi rabbil alamin ñagotonoɗe ko yo kotki yaaj ɓiɗɗo a jibini ɓiyo ha mawni ha yonti wadde galle so waɗi galle resi gayni jiɗɗa ko yo sod galle banggue goɗɗo kañumne waɗa foyre mum foyre nde yaaja eyyi ko ɗum woni ɗo wonno namdal e yesso ma heeɓe mbi ko président Macky Sall walli ɓeeɗo yaltini yaafi waɗi haɓe laami walla wonko waɗaniɓe hande o yimɓeɓe no mbiya ina ɗamini so Amadou Ba yaawi banggue Macky no wawi wadde coalition yantoya e ɓeeɗo janggo an ko kalta non ayi ko woni gonko politique ko politique Macky yimɓe mum eyyi non heɗemi haalanma Macky Sall nde en tant que président de la république omo jogui ko wiyete source d'information mo hay goto ala par ce que la direction nationale du renseignement ko gendarmerie jogui ɗum ne addinamo renseignement tous les matins renseignement généraux ji ministère de l'intérieur gaddanamo information tous les matins BMS ne addanamo renseignement politique ne addanamo donc omo jogui 4 sources d'information e jiida e kadi e service aji makko e ɗum ɗo hadde élection aji ɗi wadde o heeɓi 5 sondage voire 7 sondage
kolloji so tawi yimɓe jeehi élection ken perdoɓe ndo suuɓi Amadou Ba o wi ko wona choix de cœur wona yiddema tagi mi suɓadema no o wi ko choix de raison c'est à dire hande e mbiruji dariɗi ɗo ɗi fof ko an tan wawi darade wallide carte ɗe e nder hen nafigueji bonni hakkude makko e Amadou haaɓe jiiɓodiri kono heeɓi information kadi ɓeɗo soki kaso tawde ɓe porsi candidature Diomaye Sonko wi ko Diomaye moy Sonko moy Diomaye ɓen jogori ko gagnade prison wala hawlo wala goto so tawi no o ɗaccino élection o yaltinani ɓe ha ɓen gañima to nder prison to so jalti ko kanko makki lomtotoɓe cuuɗi ɓe wadde ko ɗum bien sûr ɗum donc ande hoynude hoore makko ande hoynude leñol ngol tawi o waɗi négocié o haalde mabɓe c'est à juste raison par ce que a wiyama sa no waji o wiide armaɗen pile face so oɗo banggue so yalti mi gaño oɗo banggue so yalti a perdi ayi an kam mi metta gañade wiya so nguɗo mbuɗo oɗo face so yalti mi gañima oɗo face so yalti a perdi o wiyama so tawi candidat ɓe candidat ka perdo ɓeɗo no mbawɗa wadde fof ko gañotoɓe yiyanne ma ƴeew kay toon liɓetoɗa ɗo mbaɗa ɗo mbaɗɗa ɗo e kono Aliou ɓen wiyanoɓe so jeeyi ko hawoɓe ɓen kadi nana gurno laami joni son mbiron kuccudira e mon janggo beele ɓen kadi kawata non c'est à dire les donnes ont changé hande kadi alhamdulillah rabbil alamina change firti ko ɓeɗo ko joguino armuji joguino guila 2021 2014 ne mbaɗa contradiction ina bonnita politique Macky Sall ina gaybina Macky Sall ɗum ɗo ko laami ko kollama deke kamɓe hay hunde ɓe gaddorani kamɓe deke e kalno tan ko koyɗi jeehen alani fof ko ɓe mbawi sa ƴeewi FMI Fonds monétaire international nde ɓe goppi laamu ngu ɓen gari mbaɗi rapport trimestriel lebbi tati fof ne mbaɗa rapport par ce que Sénégal koko itti jawɗele mabɓe ɗe mbaɗi économie Sénégal koko ñamli jawɗele mabɓe ɗe donc lebbi tati fof ɓe mbaɗat ɓe ƴeewa kalis naɗɗo o e kalis jaltowo e kalis kutoraɗo o holno yaara ɓe mbi rapport o trimestre avril o on c'est parfait c'est bien avril mai juin juillet ɓe mbaɗi liɗon lebbi tati o rapport ɓe jaltini ɓe mbi attention kenɗeɗaɓe waɗaka barke min ji kalis ne naata min jiyani kalis no yaltirta min ganda kalis o no hutora so ni woppani ɗo e décembre Sénégal koye musiba mawɗo fayi ɓe mbi Macky Sall ko gujjo walla wondunoɓe Macky Sall ko gujjo en ji ONAS woni office national de l'assainissement du Sénégal Cheikh Dieng jooɗinoɗo o tawno ko hon société ji waɗanoɓe contrat o wi ɓen ummiɗo o addi hesde o haalde mabɓe terme uji contrat haw signodire ɓen ministre makko Cheikh Tidiane Dieye wimo ɓe cuɓiɗa ɓe tawɗaɓe ɓe fof ittu waɗanam ɓeɗo tata ɓe lurodiri hen on réunion bon ɗo yawma probléme mais hon goɗɗo gonɗo AGR on ne tawi no Lamtine Baba Diallo tawi contrat ina signina e espagnol uji o itti o wiɓe gummoɗe ɗon lomtine ɗon te on deal on scandale ɓuuri bonde hay scandale ONAS o kono omono jooɗi hay goto riwani men donc firti ko nelɗo mo hol intérêt joguede ko wiyete eurobon ko ñamade courtier wona ñamade banque e banque eurobon ko Abou Samba Diop ni kalis ko geddu addoyte woni intermédiaire hakkude ma e Abou Diop so on eurobon so on 452 milliards heɓama alay sago geddu ittane commission ɗin commission ji yimɓe gandano poti holno foti kalis par ce que ɗum ɓuuri yawde rokkude laamiɗo kalis par ce que ko légal donc
kaalis moɓe tawi ɗo o au lieu ɓe kutoro ɗum mais eɓe wonno eɓe ɗomɗi kaalis alay sago ɓe mbaɗa créer des instruments financiers ɓe ñamloyo ɓe mbawa heɓde commission ngaji maɓɓe kaalis maɓɓe ɓe daña ko ɓe mbaɗiri politique ayi wona kaalis maɓe ñamlimo ɓe jiiɗi hutorade ala kamɓe ko commission ngaji ɗi waɗi ɓe intéressé te ƴeewama joni sénégal duuɓi tati garoɗi ɗo ɗi eɗen jogori yobde ko wiyete dette ñamande plus de 3800 milliards holɗo sénégal ittata on kalis sabu ko hoybintuno économie sénégal Macky Sall ne signini ɗo joni par exemple nde haade mum yaade waɗi ɗum contrat usine dessalement c'est à dire ittude ndiyam maayoɗam itta lamɗam ɗam watta hen wona suukara yimɓe ne jara woni Dakar hoybina Lac de Guiers natta wadde fournir Sénégal Lac de Guiers watta fournir Fouta en ɗum ɗo donc eɗen mbawi walde ɗo hen Aliou émission ga sigila nane émission ga sigila nane o wasiya goto tan noon ko kalɗa nane konngol gotol mbayden so Allah jaaɓi mbiɗen ma yewtere men leɗol communication artu taw mawɗo abo arti kono ko wiɗema haalino nane mbiɗa sondage uji Macky Sall onama sondage uji tawi hawata ɗum waɗi ko joni to Allah wat so Macky ari joni ƴeewi APR Macky artade ko exemple walla yimɓe muɗum Macky gaynani leydi ndi de yidde makko nanɗode o gaynani somo yiɗi jaw e jinmi wiide ko so tawi o arti o ardima landa o waɗama sondage sawama ɓeɗo kadi kañen kawoyta a sikki o yata e mabɓe ko yimɓe mbi ko aɗa andi saɗa yiya dental aɗa wiya ɗumen ko kowoje Allah waɗi janggo a ruttima e mabɓe ana wonti hoowere no maɓɓe ni te mi sikkani Macky sigilen ɗum ɗum kam ko a ñawan ɗum hoorema a jarama Aliou a jarama Sidio yewtude fewi waɗi fayida noon fewi a jarama merci beaucoup sirta bandaɓe tan Aliou Ly bandi men jeeyaɗo pete en ndewindimama mo hande koɗo galle en mbayin wadde koɗo galle en garta e makko so Allah lamɗo jaaɓima min bismomo ɗo taw ko banggue dawogol tan keergol machallah taw Allah jaaɓo gayen gay taab ɗo plateau fewne ha yaaja sippe goɗɗo ko nandi hen ɗum no welami on jaama caméra Djiby Dieng mo wontata ko Ali Fall en jetti réseau technicien ɗi kala ko ɗo katen a yewta men koɗo galle ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi